juste un bénéficiaire, ado, voilà, M. Bangoura, voilà. Voilà, Monsieur le Président, on va donner une remise symbolique de Monsieur Bangoura, Tawade et bénéficiaire de Hande, pour faire votre ONG, assistance humanitaire d'urgence, de terrain de basketball, Mamoudou. Ah, Monsieur Bangoura, oui. Alors, une des Modjobere, humanitaire d'urgence, c'est ça? ONG, Djadjira Omen, pour Bindi Mamoudou. Sontini hande gera o fuɗɗi wadde ɗe golle ɗo o welore ɓernde ɗo haray juuti hande kadi ɗum ɗo Allah waɗi ko e mum fewti rewgol e makko fewtina e mum haray ko torotoɗo Allah to Allah ɓurtumo wallitade ɓurta wallude walloɓe mo ɓe ɓurtamo wallude ɓurta huɓidade jamma buy hano ɓe ɗo gasa artore kadi e mum par ce que kala mo yiɗi ka laawol no sonji ɓe wadde kaydi o mara fiiso e ɓoyi faam haray weltanike mum are ko ɗum ɗon waɗani on ɗo hande fii ko fuɗɗorom fii piiji gon ɗuytorom ka suudu haray o inni min waɗay ɗum ɗo e sokeje mum haray on ɓurte mo duwanade moƴƴa weltano ɗon Allah ko tawi kon oɗo kaka jamma mon ɗo tawa oɗo kaka commune mum ɗo tawa na mamuɗo tuude wadde kono enen ɓay ko ɗo woni iwde ka Mariama Touré wola fe mumenen ko mamum men suti haray ɗen weltanimo eɗen weltanimo eɗen tori walloɓe maɓɓe yo andu tum wondema ko Mariama Touré woni kon hendade ɗum hewtude e hanoɓe ɓen hendade jaray ko ɗum ɗon mi inni min wattuɗo e junngo mum aray on ɓurta e duwanadema Oui, monsieur Bangoura. Albarka, vraiment, on va y aller comme madame Touré. Wallahi. Nakan bagon gobe alaka abarai alaka kulabe. Ya Rabbi ita alamansa nambare naga fifima kure numbo ilantagi alaka tangama. Alaka yari masige fanyi fiyama. Alaka abubu manireki alaka sabu fanyi fiyama. Alaka sabu fanyi fiyama. Vraiment ngotan namatene de birin dogo kito ngobara sewa tifanya. Population, Madame Touré a fait Watombo, Ntando à partir de l'instant Moula Kolo, mais donc Mbarakulo, Anamota Namatibe, Alaharatanga, Yarabi Italamasa, Alhamarabi Sallallahu alayhi wa sallam. Merci. Merci beaucoup. Merci, M. Bangoura, ça c'est pour vous. Voilà. Monsieur le Président de la délégation spéciale, calendrier.